أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دينت الأمر الدين ما إدن دانجل دينت اللبي نلاد اللبي صلى الله عليه وسلم أنشل من عمي كوبر تشغل تقبرين جئن حال دو سيدة ko beedo rewobe gaburuji wangotobe gaburuji eno taro dum woni beedo sufiyankobe beedo sufiyankobe jomiraabe laabi sandari pible mabbe de gilado de puddi haatode haatode kaadi fimde hen fo tawata be jetti dum ko e alyahudu wa nasara ko e dinaji goddi di ganduda jida e dina islam ala fimde mojjere aywa imma be jetti dum ko e alyahudu walla be jetti dum ko e annasara walla be jetti dum ko e majus be ganduda ngala dina jewteten hande seeda be do sufiyankobe jomiraabe laabi ko nandindinade e mabbe e alyahudu wa nasara holdum wonta dum jettude kaburuji andube mabbe e mudjube mabbe be mbala dum jemaaji walla be ngara be maha kaburu ay be dindini hen problemji go'o nattinde maayido e nder jama ubbambo ton dum eno harmi didi den don janale maybe be ngubbata e nder din don jamaaji walla e dulaji goddi be mahadum be mbadi dum kadi ko dabbir dum jawdi didi ay dum eno harmi sabu jawde le yimbe de be nyaamata de ko hunde harmonde ayen neddo hen ba mum maaya walla mamum maaya biye ko cernaaje walla ko waliw be mahana dum be maha yanaane de to ubbado be mbada hen dum do damal gardo foko don lelnata kaliso dum eno harmi rutti de do janale be do sufiyankobe kala hen yanane be ngaran be juro yanane de be du'o don be nyaago don wobbe julal don darde didi wobbe ngara eno taaro kaburu o wobbe ngara eno momo kaburu o de do gede ko gede karmude Allah harmini dum do nelaado sallallahu alaihi wasallam harmini dum hadidu minani hen goto e sufiyankobe mo ganduda ko jahil ko majjudo kadi ko muftari pefindido e dow Muhammad ibn al-Wahhab o yugo Muhammad ibn al-Wahhab harmini e maydo ubede kaburu e maydo ubede e der jama o fini Muhammad ibn al-Wahhab ndew arata o tawi Allah enelado makko sallallahu alaihi wasallam be karmini de maydo ubede e der jama wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahda dum ko Allah wini jamaaji di ko Allah tan noddete ton kanko tan rabete ton holum takede ngubbaton maayibe hein lum ko fenaande nelaado sallallahu alaihi wasallam hudi ben be ganduda ko tarotobe kaburuji walla ko rewobe kaburuji o hudi lum don nden don fimne kambe beedo sufiyankobe be jetti dum tan ko e alyahudu wa nasara be jettani dum e dina islam ala fof dalilu do Allah yamiri walla do nelado Allah yemiri so maydo mayi ka ino mankana kala bawdo wonde yo adde to der jama asetun ubbe hol jamirdo dum holto Allah yemiri dum holto nelado Allah yemiri dum eh amma so tawi ko kaburu nelado sallallahu alaihi wasallam on subuha mo be jogi don no dum ko majjere mabbe kono nelado sallallahu alaihi wasallam yemirani yo ubbe e der jama kadi be ngubbano ne la sallallahu alaihi wasallam der jama ne laado ubba ko e suudu ummi e yummenen Aisha radiyallahu anha kon famen sufiyankobe jewtundo de kala fimde e pible mabbe a tawad wana pible islam wana pible dina wana pible islam abadan imma be jetti alyahud walla be jetti annasara walla be jetti e majjus walla be jetti e shaydanuji mabbe di eh Nalaadu sallallahu alayhi wa sallam uwi, kama sabada fi sahil Bukhari, la'ana Allahu al-Yahuda wa al-Nasara. Allah hudi al-Yahudu wa al-Nasara. Limaza Allah hudi? Ittakhajub ejugima kubura anbiyaihim kaburuji annabai matbebe, wasalihihim emu'yum matbe masajidan jamaji. Wal-hadith rawahu Bukhari. Kambebelu al-Yahudu wa al-Nasara, sababu kuddi Allah wande matbe, ku ittu de kaburuji annabai matbe mbalahin jamaji. Be ndewadon Allah be juurodon hebe nyaagodon hebe lorrinkinodon no sufiyankobe batta hande ni hande ndare tan gela Senegal en do nyaada fof Mali en
ɗo ha Algérie en, ha Maroc en, ɗum fof janale en hen, hein? Faya subhanallah, e ɗum ɗo ala fof ɗo ɓe ƴetti ɗum so wana e alyahudu wan nasara, so wana e alyahudu wan nasara. Ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eno harmini kala jama mo ganduɗa mayɗo eno ubba ɗon, kala bawɗo wonde njuulu sellata ɗon, sa juuli jaɓetake sellata. Joni noon laare tan jamaji suufiyankoɓe no famɗi hen jama mo ganduɗa mayɗo ubbaka to nder ton, imma to nder jama, walla to funnage jama, walla to bangge ñam, walla to bangge nan, te heɗen gandi bamulle juultake koko haɗa so wona ko ittintina hen. Ari hen hadisi Abi Sa'id al-Khudari nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi al-ardu kullaha masjidan, leydi ndi fof kondi jama, illa al-makhbara wal hammam, so wona tan to mayɓe gubbete eto ɓuftete ey to lotete ey bamulle e dulaji ɓufteteɗi hurgoji, ɗum tan won juultake. Joni dar tan no nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yelodiri ɗum. Ɓeɗo suufiyankoɓe joni kala hen jama no famɗi to moƴƴo e maɓɓe maayi, walla biyalo ko ceernajo, walla waliw, ɓe mbatta ɗum koye nder jama, heɓe juula e on jama, juulu maɓɓe jaɓeɗa. Hadis goɗɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi la tajlisu alal qubur, wata jooɗo ɗe e dow kaburuji. Ay ɗum okkude mana mayɗo ɗon no hurum, wata jooɗo e dow kaburu eno haɗa. Kono noon kadi wala tusallu ilayha, wata juule kaburu ene yeeso moɗon. Wal hadis rawahu Muslim. Joni noon jamaji suufiyankoɓe ƴeweta no famɗi hen jama mo a yiyata mayɗo ene ubbato, nelaɗo wala tusallu ilayha, wata juule e feyde kaburu. Ari kadi e hadisi Aisha ummul mu'minina en kalim wonane la'ana Allahu al-yahudu wan nasara, Allah huɗi al-yahudu wan nasara ittakhadu qubura anbiya'ihim masajid, ɓe mbaɗi mana kaburuji annabaɓe maɓɓe jamaji. Enenne ko noon mahen jama mbaɗen toon kaburu, ɗum ko hunde harmude, ko hunde haɗande. Ayi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sa yi o haɗi julde e kaburu, walla julde e almakbara e bamulle, ko uddude damal mana e rewde mana mayɓeɓe, ɗimmel ngel atasabbuhu bil kuffar, ɗum ko nandindinade hoore mum e heferaɓe. Ko ɗum waɗi mbiɗen suufiyankoɓe ndaare tan fimle maɓɓe ɗe, ala hen fimde so wona tawa ɓe ƴetti ɗum tanbo e kuffaro en heferaɓe, imma alyahudu imma annasara. Seydna Umar radiallahu anhu e jamanu makko nde o yehi Irak toon, ɓe mbi nde ɗo yanande ko Daniyal wonɗo, o wi ndendine ƴeeɗe fof gubbon ha moƴƴa, mersi toon leydi ndi, hay goto wata mbi en ara ɗo, wata yimɓe yiiɗe ɗum. O waɗi ɗum fof ko uddude damal sirku, amma suufiya fala, suufiya ɓe noddata yimɓe e faade tawhid, ɓe noddata yimɓe e faade iman, ɓe noddata yimɓe tan ko e faade sirkuji yaade e janaluji. Gimmoɗen ha Sénégal, ha Mali, ha Mauritanie, eɗen jaha ha Maroc, heɗen juuroyo toon janale, juuroyagol yanande toon, ɗum eno harmi. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi la tasuddu rihala illa ila salasati masajid, ɗannantake so wona jamaji tati, masjidul haram wa masjidul nabawi wa masjidul aqsa. Wal hadis rawahu Bukhari wa Muslim, hadisi abi huraira. O wi ɗannantake neɗɗo taƴanta biye tiket e faade jama so wona jamaji tati, jama makka o e jama madina o e baytul miqdas. Kamɓe noon alaɗo ɓe jahata, alaɗo ɓe jahanta kaburu, kala tan to wiya oɗo ko kaburu moƴƴo wonɗo, ko ceernajo, no jaran ɓe yaade ha tun ɓe du'oyo tun ɓe ñaago tun, sirku billah. Ɗo no wawi neɗɗo wiya ɗo ko jama wiya, kono jama yani dingire ɗe fof hoto ɓuri senade, hoto ɓuri moƴƴude, hoto Allah ɓuri yidde dingire ɗe e leydi ndi, e leydi Allah ndi, ko jamaji ɗi luural Allah hen. Joni noon so tawi neɗɗo haɗama ɗannanade dendagal jamaji ɗi so wona jamaji tati, holno dagorto jehen eɗen ɗannano kaburuji, heɗen jaha heɗen juuro toon, eɗen jaha heɗen juula toon, te juulde e jama mo ganduɗa kaburu eno toon nden juuluma sellata jaɓeta. Ko ɗum waɗi ari oɗo Al-Ghaffari Abi Huraira radiallahu anhu o meeɗi yaltude o yehi Tuuri Sina to Musa, annabi Musa alayhi salatu wasalam haaldunoo e Allah.
nde o hawri El Ghaffari on wimo holto giwata, o wimi do immo to ndeya hayre to Musa halduno e Allah don, o wi wallahi sollu mi andino hada yaha ayahatan ayaltatan ayatan, o wi sabu mi nani ne laado sallallahu alaihi wasallam en wi la tasuddu rihal, dan nanta ke so wana jamaaji tati, Masjid Al Haram wa Masjid Al Nabawi wa Masjid Al Aqsa. Kon dar o do sahaba holmo famido holko tagi Abu Huraira radiyallahu anhu eno yahatu turi Sina to Musa halduna Allah, ko moide nokku o e senade nokku o e barkinde nokku o. Kono o do sahaba holmo fami o do hadith, o fami o do hadith daga gi neddo yahay din do nokkuji tawa nawata dum dango de walal joni no holno dagorto neddo yahay kabur ka'inum man kana kala bawdo wonde hayso ko annabi sallallahu alaihi wasallam tawa ala ko nawma don so wana nyaago yaade don dum en harbe nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kadi la taj'alu qabri wata mbade qabri am o idan fet wata mbade dum idi fet beno ngara beno nata beno njalta beno gadde kalis no qabruuji mana sufiyan ko be mbatani kono non wasallu alayya jule amam fa inna salatukum ayna julu modon tablughuni en yotto kam hayso kuntum kala do gondon senegal gonda wata wi yada dogana qabru ne la sallallahu alaihi wasallam julle makko ko dum buri himmudo amma non sahibi occasion a hajjuyi ala wawi yade madinatu munawwar juro da rawda o calminambo kanko ne laado sallallahu alaihi wasallam e wondi makko be dido Abu Bakr e Umar kono amma yanande ne laado sallallahu alaihi wasallam tan dagantago mo ngimmoda senegal wala gambi biya hada da yahadun ziyara ala wa juro saka hada nyaagoydo jon non holno dagorto jaha e qabru goddo Beno Sufyan ko be madata ko hunde harmone hunde halade nelaado sallallahu alaihi wasallam hadidum don harmine dum yettude tan mana maybe en ubba e kaburu en ubba e dum do e jamaaji dum ko hunde harmone kul wadi ari hadisi Aisha ummul mu'minina kama sabada fi sahih Ummu Salama o jamtani nelaado sallallahu alaihi wasallam kanisatan ra'atha iglis mo yino bi ardil habasa to leydi Ethiopia e ko woni to mina suwari e fotoje o halani nelaado Allah wi he nelaado Allah min de mi yi to leydi Habasa mi yi to eglisaji mabbe di to ndartan eglis ko dula to ganduna church e katolika be hebe dewa hen Allah subhanallah pamme be do sufiya be ngari tan ko ko bonnide o do dina di do laabi ala ko sosidi ala ko addidi so wana bonnide o do dina ko be madata hen ko fop yewtido to be jetti tan ko al yahudu wala an nasara wala majuse aywa Ummu Salama o wi nalaalo min de mi yi huunde hawnide to leydi Habasa mi yi ton eglise eno to der eglise ton fotoje ay desengaje tenon ko ndun suudu be dawata Allah holko nalaalo o wi ulaika o wi ay ben idha mata fihim ar-rajulu as-salih aw al-abdu as-salih so mayi e mabbe neddo modde wala gando banaw ala qabrihi be mahay qabru makko ndare tan Sufyan ko be ko dum be mbatta kala tan mayido tawi ko e mabbe e fi yodo ko gando wala ko modde be mahay qabru ni an-nasara en badanno ay banaw be maha ala qabrihi e qabru makko masjidan jamaa jonnon an haysa mahani jama e do qabru kono a jetti qabru an natti e der jama ko goto wa sawwaru fihi tilka suwar be desina den don desin be fota den don fotoje ay andube mabbe kambe katolike ko ni be badanno nelaado wi ulaika sirarul khalqi innallah be fu buri jasde to Allah fa haula ino be de jama u be dendini bainal fitnatayn hakunde musibaji didi fitnatul qubur fitna qabruji wa fitnatu tamasil e fitna portile de desene wal hadith rawahu bukhari amma sufiya kam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala nabiyyina wa habibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musibbe am julbe on calminama e kuugal jidden do ruttude ko o do subuha gedal jibingal wala ngal ganduda eno jibi as-sufiya wala ahlu tasawwuf sufiya holum wonta on subuha dagnude be julde e jamaa
mo ganduɗa eno maha e dow kabur walla damnude ɓe julde e jama kaburu eno nattina e nder makko. Kanje ɗiɗi geɗe ɗiɗi fof ko karmuɗe, ko kaɗaɗe nassuji hadisi ngari hen. Eno harmi nde jamaji mahete e dow kaburuji, eno harmi. Eno harmi nde yimɓe mayata ɓe gubbe e nder jamaji, ɗum eno harmi bittifaqil ulama ahlus sunna wal jamaa, kamɓe fof eɓe kawru. Eyi, dagaki neɗɗo juula e jama mo ganduɗa mayɗo eno ubba e nder jama o, ka'inum man kana, kala noon bawɗo wonde, hayso ko annabi dagaki sellata julde e jama mo ganduɗa mayɓe mayɗo eno ubba hen. Eyi, sabu ari hen hadisaji kewɗe ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi leydi ndi foof Allah waɗani kam nde jama so wona geɗe ɗiɗi, al makbara wal hammam, bamulle ay to mayɓe eno gubba e nokkuji hurgoji ay dusuji. Kadi ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi la tajlisu wata joɗo ɗe alal qubur wala tusallu ilayha wata juule kadi e faade kabur, wal hadis inda muslim. Hadisaji kewɗe ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi wi la'ana Allahu al yahudu wan nasara, Allah huɗi al yahudu wan nasara en ittakhaju qubura anbiya'ihim masajid, ɓe ƴetti jamaji e kaburuji mayɓe maɓɓe ɓe annaba e maɓɓe mbaɗi ɗum jamaji, ɗum Allah huɗiri ɓe. Joni noon holno nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗirta hunde orto danna ɗum? Onon bandiraɓe, ɗum ɗo wona haqqilantagal e raɓɓindinde ɓeeɗo suufiyankoɓe rewoɓe ɗiɗo kaburuji heɓe ƴetta mayɓe maɓɓe heɓe mbaɗa e nder jamaji walla heɓe darna jamaji e dow kaburuji, ɗum ɓe ngalana ɗum dalilu e deftere Allah nde, wona e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, wona e golle sahaba en, wona e konguɗi ulamau en, fukahau en ɓe nayi, mazhabaji ɗi nayi, mazhab fo eno harmini nde neɗɗo mahata jama e dow kaburu walla nde nattinta kaburu e nder jama. Joni holto dalilu maɓɓe woni? Ɓe dallinori ko golle alyahudu wan nasara e si'a arrafida, ɓen ɓe ganduɗa Allah huɗiɓe, Allah haɗiɓe, ko e ɓe ɓe ƴetti, kono wona e islam. Aywa, ko adi fo tawa ɗo subuha gadiɗo o yani ruttude on wonde kaburu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam eno to nder jama makko, ko adi fof tawa jama nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lam yubna alal kabru, o mahaka e dow kaburu. Jama o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mahimo e gurdam makko, go'o jama o mahaka e dow kaburu. Ayi, ɗimmel ngel nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o mayi lam yudfanu fil masjidi, o ubbaka to nder jama, saka neɗɗo dallinoro ɗum, o ubbaka to nder jama. Bal dufina fi bayti ummina Aisha radiyallahu anha, o ubba ko e suudu nene meɗen Aisha radiyallahu anha, suudu ndu e jama o wona gotum, ene woɗɗodiri. Addi o ubbede kadi e suudu Aisha, ko nde o mayi no gandirɗon ni, sahaba en luuri holto ɓe mbattamo. Aboubacry wi mi nanino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya, o wi kala ɗo annabi mayi ko ɗon ɓuri, o ɓuri yidde e leydi, e riwaya goɗɗo kala ɗo annabi mayi o sossintaki ɗon ko ɗon ubbete, o mayi ko e suudu nene meɗen Aisha ɗo o leli ɗo, ɓe dirtini seeɗa ɓe gasi ɓe mofti mboɗo. Kono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ubbaka e nder jama, madama o ubbaka e nder jama, hoto neɗɗo dallinorto ɗum? Ɗum wona dalil, a faami. E ɗimmel ngel nattinede mana suudu Aisha radiyallahu anha e jamaka, joni jamaka nattinede hen suudu Aisha ndu, ɗum wona e kawral sahaba en, sabu nde jama o helete ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahabaɓe hewɓe nelaɗo mayino ko seeɗaɓe heddi. Ɗum ɗon waɗi ko e jamanu Walidu Abdul Malik, ko on wonno lamɗo amirul mu'minin, o yamiri galleji gonɗi e sara jamaka fo yo hele nattine hen cuuɗi rewɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Suudu Aisha ndu ene hen, te suudu Aisha ndu ko ɗon nelaɗo mofta. Ɗum kadi wona kawral sahabaɓe hewɓe ngalano, ko taabi'ina hayɓen sahaba won heddi annduɓe wonɓe on jamanu, ɓe mbi wata ɗum waɗe. Wono Saidu ibnul Musayyab on wi wata ɓe nattin suudu Aisha e nder jamaka, sabu kaburu noɗon. Kono noon wonno ko kanko wonno Walidu, ko kanko woni lamɗo, kanko woni amir, o wi ala ɗum baasi ala hen, sabu ɗum ɗo ko pour yañunde jama o, yimɓe ɓe keɓa no mbawa juulir. Aywa, suudu Aisha ndu nattina e nder e jamaka, kono waɗa ɓalal hakkunde muɗum e dingiral jama ngal,
so tawi neddo ene juula wana e kaburu o kuccata ko e qibla o funnange o to kaaba o to joni holto neddo dallinorto wonde ene sella kala ciernaajo maydo adde e der kaburu adde e der jama kaburu mum wadde e der jama dum wana dalil naya bengil no mbiden ni hay caggal mana suudu a esenu wattinede e wattede e der jama ko wada ko balal wada hakkunde mudum e dingiral jama ngal eno sirti eno eno woddundiri wana hunde wotel kon dum do fof wana dalilu tindini joya bengel hadisaaji kewde ngari eno kuda eno karmina ben leki gadidi meden mahannobe mahannobe jamaaje do kaburuji jonnon holno nelaado Allah harminirta hunde o huda baddo dum o rutto o dangna dum andi dum do hakkille jabata dum bindol jabata dum hadisaaji de en kalide nyanden kadi en kalide nelaado sallallahu alaihi wasallam o wi la'natullahi kuddi Allah woni alal yahudi e do al yahudu wan nasara limaza hulum Allah hulum taki Allah hudibe ittakhadhu bi jogima qubura anbiya'ihim qabruji annabai mabbe masajidan jama'a jonnon so tawi al yahudu wan nasara kudirama hunde enen joni ko dum battene dina men enen joni ko dum battene dina modde jeegengel wala jeega bengel wadde qabru e der jama dum don ko wasila e faade shirku billah yettude qabruuji eno nattina dum e der jamaaji wala eno maha jamaaji do qabruuji dum ko wasila e faade shirku neddo meden fo eno foti woddaade kala ko wiya shirku hada foti woddinde yimbe be kadi kala ko wiya de shirku jeega bengel heden ngandi rewde dido jalangeji rewde jalan dum fuddi ko e mawninde yimbe moddube e andube fantinaade mabbe ha watta shirku billahi ha be batti rewde jalangeji sayyidu suratu nuh Allah en wiyato alquran Allah en wiyato wa qalu la tajrunna alihatakum wata goppe Allah ji modon di be bi dum kambe ben hefara be biwndiri dum be bi wala tajrunna wata goppe waddan ko jalan wiyetini wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uka wa nasra allawi wa badi adallu kaseera di jalangeji di majjini ko heewi wala tajidu zalimin illa dalala ibn abbas wi tafsiru o do aye be do ko yimbe njoyo ko yimbe mudinobe wonno e di jalangeji ndebe mayi saydani ari e mabbe ari e yimbe mabbe wahi ari e hakkillaaji mabbe wiibe hodon foti desinde be yimbe modon moddube desi nonbe badon portile mabbe bela hodon chiftora hodon choobo e dewal Allah taw on jijita kambe be desini ben be badi dum fotoje kono be dewani be yahoyi ha jamaanu juuti be mayi wobbe ngaroyi gandal yijita be batti rawde ben koni jalam abdi joni enen ne so den etta kaburuji moddube men e seerem be men heden nattina e jamaaji heden biya wana kambe deweten wana kambe juulanten wana kambe nyaagoto den eden gandi dum so tawi wobbe ngaroyi ganda dum watti sujjonde jale watti sujjude kaburu on watti sujjande jom kaburu watti nyaagaade jom kaburu hollo dum do wawata dakoraade cial dum wana gonga mazhabaji di fof nay mazhab hen fof eno hadi eno harmini de mana de kaburuuji nattinte e der jamaaji walla de jamaaji mahete e do kabu ay ari hen hadisaje de nalaadu sallallahu alaihi wasallam haadi hen won hadisi ummu salama ummu salama radiyallahu anha o wi de o yehi to leydi habasa de o yehi to leydi habasa o yi iton iglis on don iglis hebe mbaddi ton fotoje hebe mbaddi ton dessin nalaadu sallallahu alaihi wasallam wi ben ko yimbe be ngandula so neddo moddo mayino e mabbe so neddo moddo mayino e mabbe be walla gando be mbada photo mudum be mbada dessin mudum e din don e din do eglisaji mabbe di be dewata Allah to ay dum ko dina an-nasara joni non nalaado sallallahu alaihi wasallam e rabbindinde o wi ulaika no be sirarul khalqi ko be buri jaasde tagore inda Allah to Allah fa haula ino be do jamma u be dennini bainal fitnataini hakkuni fitinaaji didi fitnatul quburu wa fitnatit tamasil wal hadith rawahu bukhari wa muslim be dennini fitna
kaburuji di e fitina de do fotoji enen joni en dendini fitinaaji tati fitinaaji kaburuji e fitinaaji mana kalisaaji sabu kala kaburu do to chernaaji leli yimbe be ngaratto ngadda hadayuji ngadda kalisaaji hebe nyaama den do jawden dum en har ari e riwaya nelaado sallallahu alaihi wasallam bi ala wa inna man kana qablakum in lati bi adibi on kanu be latino yattakhijuna bi jugituno qubura anbiya'ihim qaburuji annaba'i mabbe be masajidan jama'a alyahudu wan nasara ala kolon tigi fala tattakhiju wa tajugitude alqubura qaburuji di masajidan jama'a fa inni numin anhaakum an zalika min hadawdum hono nelado allah hadirta hunde dagnanandu wal hadis rawahu muslim e rabbin dinde musibbe am wonande jom hakille paamo gando e gaburu nelado sallallahu alaihi wasallam gondo to jamaa makko o on wana dalilu tindindo wonde eno dago mahen gaburu mahen jamaa e do gaburu wala natin gaburu e dum wana dalilu no biiden ni go'o nelado sallallahu alaihi wasallam de o mayi o ubbaka e der jamaa o ubbako e suudu aisha didi de suudu aisha ndu watta e jamaa ka de suudu aisha watta e jamaa o be madi ko balal heedi hakkunde mudum e jamaa ka so tawi neddo eno juula wana e kaburu o huccata huccata ko to qibla o to walla kambe joni hayso hoddirama e nay bingel en kalino wonde kadi ko haaju wadi dum ko haaju madama ko yaanyude jamaa o bela yimbe be mbawa hebde to juuli dum ko haaju wadi dum nay bingel dum kadi wana kawral sahaba en fo nattingol sabu sahaba en dubbe hewde taw mayi kon musibbe am dum do wana dalilu paamen be do sufiyan ko be wallahi alazim jeewe tan pible mabbe de gilado de puddi haado de kaadi ko pible alyahudu wan nasara amma jettugol kaburuji eno nattina e der jamaaji walla eno maha jamaaji e do kaburuji dum tawaka e diina islam allah ala fof do o yamiri dum allah ala fof do o yamiri dum nelaado sallallahu alaihi wasallam ala fof do yamiri dum sahaba en be jehi e dulaji kewdi wiyama do ko kaburu annabi ibrahima walla ko kaburu daniel kono hay goto meeda habdude sahaba darima juuli e sara kaburu walla juuli huccide kaburu hombo meedum wadde walla hoto habra sahaba en do be derni jamaa e dow kaburu walla hoto habra sahaba en neddo maaya be jetta dum be nanne e der kaburu amma abubakri e umar e nelaado sallallahu alaihi wasallam be ngubbaka to der jamaa be ngubbaka e suudu aisha dum don wana dalilu tindindo wonde eno dagano en wadde dum bandiraabe min no jaagi ligam be do sufiyan gobe gede de fu walla kala masala gardo kambe be doganda tan ko bangal shirkuji be doganda tan ko bangal bida be doganda tan ko lunaade kongudi nelaado sallallahu alaihi wasallam e ko yamir e ko hadi de do hadisaaje holno nelaado sallallahu alaihi wasallam hudirta yimbe wadobe dum o rutto o dagna dum لأن الله اليهود والنصارى الله هدي اليهود والنصارى لماذا اتخذوا قبور انبيائهم مساجد بيتي معنى جماعه النبابه إيه؟ معنى قبروج النبابه مدي جماعه دم وانا هوند دغيدو دليل على دون وناتو القران وناتو السنه وناتو اجماع اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اما ستويكو صفه ديمو bo ganduɗa ɓeɗo sufiyankoɓe ɓe ƴetti ɗum kadi alyahudu wan nasara anduɓe sufiyankoɓe ɓe ƴetti ɗum e alyahudu wan nasara ɓe ƴetta ɗum e islam koye alyahudu wan nasara ɓe ƴetti ɗum te ɗum hay goto wawa ɗum yeddude gueɗal karmugal gongal en kaali kam fitina kaburuji ɗi eyi nde mayiɗo mayata tan wiye oɗo ko ceernajo walla ko wali yo ƴette e ubbe e nder jama ɗum ɓe jiyani ɗum e deftere allah nde ɗo allah yamiri ɗum ɓe jiyani ɗum e sunna annabi bal alqur'ana e sunna eno haaɗi ɗum eno harmini ɗum mayiɗo so mayi yo uboyto bamulle holko watte e nder jamaɓe jamaa kayi ko anda toon ko julde toon e jangude toon e rewde toon allah e jangtade inde allah ayi en kaali ɗum eyi amma so tawi ko sifa ɗimmo o wadde ɓe kamɓe suufiyankoɓe seeremɓe maɓɓe ɓe anduɓe maɓɓe ɓe ɓe mbaɗi ɓe tan ko ɓe allahji eyi ko kamɓe ɓe du orto ko kamɓe ɓe kuɗorto ko kamɓe ɓe kormorto kadi heɓe kaala e maɓɓe konguɗi kewɗi elle ko kamɓe jogui aljanna walla ko kamɓe jogui jeygol mboɓe jiiɗi yaaha aljanna mboɓe jiiɗi yaaha jeygol
be kali dum be kanti eno e demde mabbe eno e defte mabbe dum alaado be jetti dum so wanaato al yahudu wan nasara allabi ittahaju be jogima ay ahlul kitab ahbarahum andube mabbe be waruhubanahum isureji mabbe di arbaban arbaban jomiraabe min dunillahi ga allah ay ruhban ay ubbaduhum ko rewobe mabbe be no wodi mabbe rewobe kambe annasara be ngala gande kono hebe ngurta e dewi allah ahbarahum ay ko andu mabbe allah non wi be do annasara en ittakhaju be jogima ahbarahum andu mabbe wa ruhbanahum e rewobe mabbe be be badi ben arbaban ko be allahji ko be jomiraabe min dunillahi ga allah data ha allah en wi wal masih annabi isa ibn maryam biddo maryam on kan be badi mako allah enen kala ciernaajo joma lawol heden en nani nyanden ciernaajo goddo en hala o wi sayi aduna o tagama sayi aduna o weli sayi aduna o moddi sayi neddo eno danya ngalu sayi neddo eno yaha aljanna dum don foko sababunde amati janna kala moddere de ngandula aduna o eno heba eno danya ko sababunde amati janna kala wali ko kanko beydata kala wali ko kanko okkata kanko beydata gande kanko beydata jawdi kanko beydata barke kanko okkata izan den kanko ko ilah ko dewete do huwa rabb ay alquran halanta on don sifa sufiyan ko be mobbe jetti be jetti dum ko e annasara allawi wama umiru be jamiraka illa liya'budu so wana yobe dew ilahan wahida annasara en ko dum jamira enen ko dum jamira den allah mo deweten o ko goto wana allahji didi holum taki heden battindira allah e serembe meden be holum taki de battindira allah e allah kay en wodo de neddo mo ganduda ko jibinaado ko tagaado holno biirata hada wala on ada okka on falasal la ilaha illa hu deweteedo e gonga ala illa huwa subhana kanko allah subhana sharade wodani mo amma yusirikuna ko benen dindinta e allah Allah wi kono ay hodum take be maradum yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim be jidi tan yaade ko nyifa be nyifa o do dina da tan fimde de do fimde sufiya ko fimde annasara be jahata tan kambe be do sufiyan ko be ko falaade dina mojo dina celludo on tan be falado kala ko biida be ko shirku kala ko biida be ko kufru kala ko biida be ko biida be maala dum do wana shirku dum do wana kefraga dum do wana bid'a allabi yuriduna be jidi an yudifu de be nyifata nurallahi an nur allah dum dina allah bi afwahihim e demde ma wa ya'ab allah kun allah jabani illa an yutimma nura allabi wonta ko matan o do dina ya ha o yotto hay godo amu nyif walau kariha alkafirun haysun do hefra be jidda dum do so en je sayhi e defte mabbe da tawal wono ibnul arabi ibn arabi on mo ganduda e mo walli fi defte wala deftere o wi kanko den don defte ko wahyi immorito allah hey ahmad tijani salatul fatih lima ughliga o wi lawol mudum gotol eno fota e dursitade alqur'ana labi guluji jago o rutti o wi o do salatul fatih lima ughliga wana walli fande zaid wala amru bal dum do ko to allah immori ko malaika addi dum e kayti eno winda hen salatul fatih lima ughli da tan de do pefinal elle kanko ko annabi wala ko nela allawi huwa allazi ko kanko woni on arsala nal rasulahu nela na mako holko nelirimo bil huda e pewal bil huda ko e pewal kono wana o nyaare amma yaade no rewa kaburuji eno lewa selem eno du orobe eno hudo robe eno wada be ko kambe jogi kun fa yakun eh allawi arsala rasulahu nilina la na mako o bil huda ko e pewal wa dinil haq dina gonga yuzhirahu ha ufinna wulu dina ala dini kullihi edundangal dinaji jonno to tawi wonti dina meden eno nande e dina alyahudu wan nasara kala ko ben badanno e dinaji mudum goni de heden bada e dina men fa ya subhanallah allawi yuzhirahu ha ufinna wulu dina islam ala dini kulli walau kariha almusyrikun haysan ahlu shirki mana be ced ko dum wadi ne laa sallallahu alaihi wasallam bi sayarata ilinyol an fedde ben be ganduda ko daribe ko dadibe hebe penni na gonga hebe kala gonga be noddata yimbe ko e faade deftere Allah sunna
sifa goddo on e kambe ben don kadi ahbar e ruhban en nyamde be jawdele janane dum kadi eno sufiyankobe hebe nyasbe do sufiyankobe serembe hebe nyama jawdele yimbe e inde dina hebe nyama jawdele yimbe e inde islam dum do ala fo do be jetti dum kadi koy al yahudu wan nasara Allah wi ya ayyuhallazina amanu ehimon onon gomdi be Allah ay Allah en rentina en inna kaseeran ko heewi min al ahbar e andube war ruhbana e rewobe Allah soriji la yaakuluna be nyama amwalan nasi jawdele yimbe be e do holum e do gonga Allah wi bil badil ko e mere en kali hen neddo mamum maya wala bamum maya ara maha sera yanane de wala don fineter pallanter kalis eno adde dum yimbe eno ngara don eno du'o eno nyaago kala gardo addal hadaya hayso lelnani to yanane do okkata ko cerno en jii do to aynu maadi do video bo gandula hebe jogi don be mbi ko pade Ahmad Tidiane hebe momo pade de ay gardo fop wartata wutti mum jetta pade makko de momode chafato o eno hala e demgal arab o wi de do chapde do pade Ahmad Tidiane ko sirru makko o ko hen woni wata bornode kono kala nyaw e de mbawi sellinde te kala gardo don wodan ko lelne ay dum do ko nyamde jawde limbe hore mel rutti be do serem kala dula e kala nokku ko hebe dendinane jawdele hebe dendinane hadayuji hebe dokke wonono al yahudu en wan nasara en badan noni ko dum Allah rentin en do Allah wi ya ayyuhallazina amanu unum gumdim bi Allah inna kaseeran ko heewi min al ahbari e andube war ruhbana e rawobe Allah la yaakuluna hebe nyama amwalan nasi jawdele yimbe bil badili e mere ay go hebe nyama jawdele yimbe e mere be kaadane do dum don tan ko hunde harmonde Allah wi dimmengel wayasudduna hebe palo an sabilillahi gala wala Allah kala mbo biida hande be do sufiyankobe dina mabbe o sellan be nyamata ko jawdele yimbe be ngona e ma habade be darobe kabuma sabu wayno an ko ada hada be hebde ko be kebanno ko te non taw be jahata tan ko e habade din be jahata tan habade ko e din kul wadi bun kaseer rahimahullah mo wal maqsuudu ko faanda e o do aye at tahziru ko rentinde min ulama isu andube bonbe woni yani be ganduda eno wada yimbe be ko maccube wala julbe ko maccube eno gollana dum no demana dum gese eno dendina dum hadayuji dar tan joni hay asakal hay sadakeji di ganduda heden gandi asakal e sadaka hol jeybe dum ko miskinabe kono wonti joni yimbe be hakke ko be kulli serebe be so be dendini asake mabbe wala sadakeji mabbe be lelnata dum ko so haaso ciernaajo o ari be lokka dum te ciernaajo o jeya dum jeydum ko miskinabe serembe be ngandula eno galde eno jogi galleji eno jogi otoji holko be baddata e sadaka ana itti asakal ma wala sadaka ma holmo podda okuda ko miskina da tan de do jawdelde be nyama eski dum ko jawdi ma hada yuji ko be dendinante dum ko ban ko dum wadi o do aye ari ko rentinde en andube bonbe wal ubadu dullal e rewobe Allah taw ko majjube comme no annasara en kulu wadi sufyan ibn uyayna rahimahullah wa ngawiya man fasada min ulama'ina kala on bondo e andube goldo lenyul kana fihi sabahun min alyahud ay embo jogi fason e fasonaji alyahud wa man fasada min ubadina kala on bondo e be do rewobe Allah kana fihi sabahun min an-nasara andu embo nandi e an-nasara nde wonno an-nasara en haqiqa kambe hebe ndewa Allah kono ko e do majjere be ndewata Allah ko e do majjere amma al-yahud be jogi gande kono kambe ko be calibe ko dum wadi Allah sifibe o wiibe be bay kono bambini e be loni defte kono be gollirta awa as-sufiya hunde hen be jettay al-yahud hunde hen be jettay an-nasara wal hasil ko woni haqiqa halaka ko rentinde yimbe min tasabbuhi bihim nannin dinade al-yahud wan nasara e al-haluji mabbe e kongudi mabbe kulu wadi allawi li ya'kulu amwalan nas bil badil be jahata tan ko nyamde jawde le yimbe mere be do sufiyan ko be kono sabuli annahum ya'kuluna ad-dunya bid-din
be nyamirta jawdele yimbe be kambe be do sufi yankobe ko inde dina cerno bo janginaani waajaaki rewani Allah hulani Allah hol ko rendi nante jawdi en okki dalilu dum hol sabab wa yaakuluna amwaalan nas bil baadil be nyama jawdele yimbe e mere yala sallallahu alaihi wasallam so rendi nanama jawdele eski mo mahalno dum galleji eski mo sodan no hen gelodi ala fof kala ko jawdi ko adda o jettal o fecca okka okka fof miskineebe hala hay hunde ala ko heddo hay galle mako wonat balde tati tawa defal Aisha radiyallahu anha habri min dum o wi na laado sallallahu alaihi wasallam wonan no galle mum balde tati tawa be kubbaani jeynde be mi a jon non holko ngurno don o wi aswadaini baleji didi ndiyam e tamaro be jakka tamaro ha deedi kewa be jara ndiyam hande ade yi'a ciarnaajo mo dartan ɗeɗo jawɗele ɗe ɓe ndendinante e ɗe leyɗe meɗen a yiyata lopitan bo ɓe mahi a yiyata woynu ndu ɓe gasi a yiyata lawol ngol ɓe pewni a yiyata jama bo ɓe mahi a yiyata madrasa bo ganduɗa eno janngina Allah wi nelaɗo Allah wi mboɓe darno kala ko ɓe keɓi ko deedi maɓɓe ɓalli maɓɓe e otoji e ɗum tan Allah ko ɗum wi li yakulu ɓeɗo annasara en ha ɓe ñama amwaalan nas jawɗele yimɓe bil baɗili e mere enen Allah haɗi en ɗum harminani en ɗum wayde alyahudu wannasara hande ɗum ɗo tawete tan ko e suufiya ko ni ɓe mbaɗanno kamɓe ahdar alyahud ala ahli ljahiliya e adiɓɓe ɓe jogui e maɓɓe yani piile yani koɓe casata ɓe hitande fof koɓe jaltinanta ɓe hadaya wa daraib tujiu ileyhim kala hitande enen daren hande kala ɗo ceernajo mawɗo woni gila fuutaji ɗi fof eyyi ɗo ha Mali hitande fof yimɓe mbaɗat délégation jaaha toon kala yahoɓe wodat ko nawi eyyi jiida ko jomum rendinante jiida ko jomum okkete jiida ko remante waya subhanallah da'iraji da'iraji société ji ɗiɗo société ji fof wona ene walla miskineɓe walla ene walla tampuɓe fof koye maɓɓe heddoto rutti ko e ɓeɗo suufiyankoɓe jiyata dabatoɓe ɓeɗo dabatoɓe ɓe ndendini ellaji kewɗi ellaji ɗiɗi ɗi tan yonimɓe probléme goho heɓe ñama jawɗele yimɓe liyakulu amwaalan nas bil baɗil ɓe ñamata jawɗele yimɓe ko e mere kamɓe hunde fof heɓe mbawi hunde fof heɓe gandi kamɓe woni timoɓe kamɓe woni waɗaɓe listikar ɓe mbiya heɓe gandi ko ɓenni ɓe gandi ko arata ɓe gandi ko keɓata ɓe gandi ko jogorɗa hebde fenani hay hunde ɓe ganda Allah tan andi ko wirni ayi ɗo heɓe ñamira ɗum jawɗi